jam nyalle mon jam hire mon jam kadi wete mon odon gandi jamano ko non windori won be jamma won be subaka won be kihide e gondo e kihide hande en calmini bandirabe fudo hen 2S TV en garti kadi wadde yewtere meden dingiral mogiyankobe on calminama no fewi e yodon biya tan baron nyalle jam baron kire jam baron bete jam kadi en calmini bandirabe fon calmini sernabe men waliyabe meden yimbe laamu ngu fo calminama en garti hande kadi yewtere meden on gandi ko kombi Ablaye Diallo jottonodo hen hande non omo jogi gantu e non non biyama bismillah modon e on gandi kadi aduna woni en tan ko joljole so joljole ngadi kala ko jeewi tan joli tan ko hen yimbe puddorto dum non kadi salmi daccima hukuma kongol kalda e bandirabe e prési assalminama tagal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en calmini kala do pullo woni min calmini ɗum min juuri man min calmini sernaɓe diine min juuri moɓe min berti juuɗe min dicci kuppi min ñaagui moɓe duwaw kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni tan a wiyama assalamu aleykum eyyi kadia weltanama eɗen gandi noon e jaggi woni réseau to ko Samba Diop woni camara o ko Amina Diop de Amina Ndiaye yettode nde kam mboɗo wawi yafade ɗum ni on calminama oɗon gandi kadiata no mbiɗen ni andi jamano o koko sanji o surtout ɗeɗo temps mo gonɗen oɗo saaha mo gonɗen leydi ndi ɗeɓe jiiɓade seeɗa nde wonno hankkadi ko poɗodiral laamu woni ɗo e eɗen gandi hono Alaji Macky Sall ko fonno wadde fof waɗi o laamima duuɓi 12 kala ko fonno gollude mbo sikki hande Dakaru kala ummiɗo caggal leydi naata e Dakaru no andi won changement gonɗo hen guila e taliji ɗi ha e pomuji ɗi ha e terre o ha e foof BRT o kala ko jaaɗa hen anda tan leydi ndi waɗi changement aɗum noon ko noon tan laamu kadi ko yawtata aran mbaɗa ko poɗɗa wadde ko ha gasni goppa kadi goɗɗo kadi jokka saabu aduna won ɗo ko Senghor woni ɗo hay ɗo ɗacciɗo Abdou Diouf yeehi woppiɗo hen Ablaye Wadde yeehi woppiɗo ne Macky Sall ne ala sok kañum ne ko jahowo woppiɗo goɗɗo eɗen gandi noon kanko e oɗo saaha joni o suuɓi ko Amadou Diop e Amadou Diop no ɗon gandi ko ɓiɗɗo pullo ɗum noon oɗen mbiya tan kadi on ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗe hoto jaaɓe care ɗen hoto jaaɓe ceerle ɗen hoto jaaɓe kadi mbasodiri e koye meɗen e saabu enen fof mbo sikki jiɗɗen tan ko yo ɓiɗɗo yo pulago yaaru yeeso jiɗɗen ko yo pulago ɓamta ɗum noon so sen dañi kadi e Macky ɓaade hooli ko Amadou Ba te kadi enen kadi eɗen gandi kadi eɗen kooli Macky ɗum ɗon noon mbo sikki tan ko kodde men tan dofe kosam meɗen tinnoɗen noon mbasen aybodirde hen yimɓe hay sinno on gondani ɗo gotel on gondani landa on gondani haydara tinɗe hoto gaybodire saabu ko enen jiidi enen koddi enen goddi e wuuro woto enen gonde e leeɗe enen gonde e pelle ɗo henna guila e WhatsApp uji ɗi ha e foof noon tinnoɗe oto hay goto men wat kono yawre oto hay goto men haat kono ganduɗa ene hutore ɗum noon holko mbiɗa e ɗum ɗon kadiara eyyi prési ko mbiɗa ko tan ko dingiral mogiyankoɓe garden hande kono dingiral mogiyankoɓe hunde foof nen hen kala ko kewe aduna o tan en ƴewta ɗum ken mogiyankoɓe kono kala ko kewe aduna o actualité tan min jewtat hen saabu sa nani mogiyanke ko findinde e jertinde e kala ko kewi komin joui ko ɗum tan min jiwata waddene noon so hunde kewe aduna o joni oɗo saaha ko saaha voteji saaha politique alay saago jewten hen min mbiyatmi ko weltare tan ko Macky totti ko Amadou Ba min wiyata so pullo ummima tan yo pullo jooɗo enen fulɓe ɓe eɗen poti rentude gonen neɗɗo gooto kaɓonoɗen leñol amen so Macky ummima ɗo moni foof ne andi golle Macky Sall sa wona haasida kay moni foof andi ko waɗi ɗo e wuuro ngo o saaji ɗum no feewi donc so ummima o hoolima Amadou Ba hawo jojjini ɗum ɗo alay saago fulɓe foof foti ko rentude nanga hen ha tiiɗa ha ɓaadi so pullo ummima tan pullo jooɗo min ko ɗum jiirumi ɗum président Ablaye Samba Sy eyyi kadidia ko mbiɗa ko noon tigui yimɓe yooɓe tinno tan yooɓe tinno ɓe gona neɗɗo goto weeɓani noon weeɓani kono yooɓe tinno ɓe gona neɗɗo goto ɓe ganda kamɓe jiidi foof eyyi mbasen weltidade ha hunde nde kadi ne yalta e juuɗe men faye e juuɗe woɗɓe nden oɗon gandi en jooɗima ɗo duuɓi hay goto anda no foti en laamaki Allah walli en laamima e duuɓi 12 noon poɗɗen wadde tan kono tinna ɗum ɗon kono ganduɗa ene jagga ɗum ɗon ɗum noon waɗa ɗum tan ko enen fof pamodiren enen fof nandiren eyyi saabu enen fof ken gotum
ken gootum oto hay gooto tan yawo goɗɗo on malla yawa ɗum wiya woy sa yo oɗon ardo min ma goɗɗum e goɗɗum ala laamu kadi ko ɗum jejjete ko Allah rokkata laamu sabu so teskima nden nde makki yalte laamu waɗi démissionné kala koɓe tottuno ɗum wi ko yaafima yeehi dari darde muɗum eyi nden eɗen nana nde Abdoulaye Wade fotte makko eɓe mbaɗa eɓe moni fof no yahano waɗa tourné e nokku muɗum o wi ƴeew makki hay otoji tati moƴƴo ala kono ayi nden noon Allah kañum ko waɗatno ko waɗi gasi hande ko yimɓe tampa tan kono Allah ko waɗatno gayni ɗum noon yimɓe yoɓe tinno ɓe jabra ko Allah waɗi ko hetto noon kadi ko Allah waɗi kadi yimɓe kadi yo jaggu hen yo tinno kadi ballodira hen eyyi hoto hay goto woy sa yo tan min mi waɗaka ala wona noon eyyi no way tan kono comme no batuni Kadiata ayi batu sa ari hen aɗa wone batu oto sa addi yiyande nde ruttama tinno hoto geddu dental ngal hoto geddu kalanɗa ko jaggu hen ha tiiɗa so salla jaaɓi ko kalanɗa ko ma mende saaha mum aroy ɗum waɗi toujours sa wone batu tan kadi mbiya sa wone batu kadi kala mawɗo goto wimi sa wone batu Abdoulaye hoto adoto haalde hoto jaab adade haalde kono sa heeɗima ha yimɓe kaali ko nder hen ma dañi hen haqqille ko ganduɗa aɗa wawa haalde yimɓe Kadia holko ɓe mbiɗani tan prési foti ko webde fotani sattude enen fof ken ɓiɓɓe mbimi e wimami donc enen en potani woppude leƴƴi goddi ne jooɗo min de e yiyannam enen potɗen ko haɓanade kay mo cuɓaɗo o ballenmo no jooɗori walla so jooɗaki ni taw ko ɓiɗɗo pullo goɗɗo jooɗoto mbasen woppude eɗen kaɓa ɗo eɗen ñigodira ha goɗɗo tetta ɗum e juuɗe amen min goni tan koye waajade ɓiɓɓe fulɓe ɓe sabu minen sinno ko sago amen ko pullo tan laamoto ha aduna gasa donc so pullo jooɗima woni candidat nangi hen son nangi hen hay so wona haydara kam ko ɗemgal mon ma wiye kadi pullo ummimo pullo jooɗima ɓuuri oɗon kaɓa walla oɗon dugda ga e oɗon mbarodira fotani wonde sabu neɗɗo aɗa andi bonni ko leñol amen gon sa yi tan ñande foof daña probléme ko wiide kaari ardotakoɓe kala gardiɗo ko Allah ardini ɗum neɗɗo finata tan ardo taw Allah ardinani ɗum te hunde alay sago waɗa hoore so waɗani hoore yahata ko ɗum ɓe poti famde donc yo yimɓe tinnodire koye mumen ƴeewa ko fayi arde ko mbatta hakkillaji mumen e koye mabɓe tinnodira mbasa dugdide mbasa habde maso jigonirde e mbaɗe feere dal fulɓe jotto pullo ummima tan yo pullo jooɗo min de ko ɗum mbimi yoɓe mbatte ngol konngol hakkille prési eyi aɗa andi kadi Kadiata ayi neɗɗo aɗa andi ɓuuri hulɓinade yimɓe jooɗɗa gara e neɗɗo o haalanma haaju mum wiya min de ko ni jilmi mbaɗen sawata ɗum hen kono wallahi wona ɗum woni e ɓerde ma ko ɗum ɓuuri hulɓinade hannde noon hannde o ko ɗum woodi neɗɗo ala joni en dendi hannde wiide enen fof en jaaɓi e président suuɓi ko Amadou Ba eyyi enen fof denden de enen fof eɗen mbiya en jaaɓi ɗum kono wallahi wonɓe less wona ɗum woni haqqillaji men ko ɗum noon addi probléme o te tinɗen ganden hoto jaam fo won hen ay neɗɗo kala ko ganduɗa a watta hoto jaab digde ɗum yimɓe hoto jaab ɗaminde yimɓeɓe min de salla jaaɓi koye moon gondumi ko mbiɗon ko ɗum taw wallahi less wonko kalta goɗɗum ko wona ɗum donc ɗum ɗon noon tinɗen kadi e ɗum sen mbaɗi noon tan yamma Allah wallu en kono kala nde ceerɗen andi mbi ko mbiyata ko bale sa renini bale helde ɗum weeɓani kono sa itti par guɗel gotel aɗa heela ɗon e mintaji joyyi kala ɗum ha laaɓa ɗum noon Kadiata en mbiya tan yimɓe yooɓe tinno en ganden ko ari ko Allah addi ɗum kadi jetten hen Allah no fewi saabu eɗen gandi yama tawa andi mawɗo leydi o tampinanoma no fewi yo haal beele ko mbaɗa o troisiéme mandat ma goɗɗum kono ay nden o jaɓani haalde te son teskitima ko haalno ko ɗum ari joni ay joni déjà ko wi hankkadi tan o laamaki o ƴetta hankkadi o woppi affaire laamu ngu ƴeew histoire gonɗo no ƴeew jeddodiral gongal ɗon ngal moni fof nana fooɗano banggue joni presque koɓe liggoto ɓe natti liggade joni donc sinno noon haalno ɗum ko guila e adan wallahi nden tanno ɗum fof boni par ce que nden o liggotako ni par ce que joni ɗo wonɗo omo ande hoore makko omo tampi par ce que ɓeena kalda ga ɗum kadi wona ko wallata ɗum noon tinɗen enen fof neɗɗo goto ha Allah humtan en haaju men o kadi holko ɓeydata e ɗum kadi eyyi ko ɓeyɗen mi hen ko konko andi ko yiye Amadou Ba ha yonimo ha o wiya somi ummima ko an ɗomtoto ɗo eɓe kewi noon kamɓe yooɓe mbat patience tan
yoɓe kaɓo tan ɓe ndedda ɓe mbaɗa habbere wotere no mbiɗa ni tan ɓe mbasa sarade ɓe ndenda ɓe gona neddo goto ma wonno way Amadou Ba so Allah tawi kañum wi yo laamo ma laamo so ɓe jeehi kadi so tawi deuxiéme tour waɗi so ɓe nanggini kadi goɗɗo en tout cas dal min mbimi tan ko yo won biddo pullo min ko ɗum tan woji kam ɓe mbasa welsindade eɓe kaɓa e koye mabɓe eɓe balla leƴƴi goddi ɗi ha kamɓe koɓe jogonno wonde ko ɓe perde ɗum min ko ɗum mbimi so nden yonti noon ƴeewen ko fayi yeeso kono wiide tan so oɗo joni ko mbiɗa ko tan koye haala tan ɓe goni hay gila oɗo wiya ko kañum ɓe tampinimo subakari o suɓima joni o suɓima yoɓe dejju ɓe ƴeewa ha ñande ñalawma o yettoto nde kono ñande foof oɗo suɓama fotani suɓede aɗa oɗon guiña onon foof kon gotum ha kala biyo o mbimi so biyo o mbimi jojjinama walla ardinama ko an ardi ha jarani duko jarani coow sa yi noon emin kaala wona emin goni politicien en walla goɗɗum komin citoyen ji tan émission o no mbimon ni tan ko dingiral mogiyankoɓe kala ko kewe aduna o tan ko ɗum jewteten kala nomin ngari actualité gonɗo e aduna o tan ko ɗum min jewtata min gostodiri hen hakkillaji e ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe DSTV prési eyi aɗa andi Kadiata enen gila wooteji garani gila haydara arani enen ken haaloɓe kalten ko kadi ko kalten ko rendo kalten ko gurdam yimɓe kalten ko kewata e aduna he mogiyanke ɗum woni golle meɗen donc so ɗum ɗo yonti eɗen kaala hen hay goto fotani wiide pullan ɓeɗo na kaala hen en tigui poti haalde hen saabu sa ƴi sketch uji nana mbaɗe pour ɗum so woteji ne mbaɗa sketch uji mbaɗete koko waɗata ɗum wona ko enen mbaɗata ɗum donc wadde enen eɗen tan poti haalde te kala ko jiiɗa mogiyanke haali walla mogiyanke waɗi ɗum mogo yaltini ɗum wonɗo woni par ce que ñande foof en mbaɗat ɗo mogo goto yalta wooda nodduɗo goto e min wiya onon kam mata won kalanɗon oɗo histoire o histoire min ko histoire min mi dañi oɗo histoire tu vois taw enen wona enen kadi miijotoɓe no yimɓe fof miijorto ni hoto hay goto sikku mogiyanke ko ɓoccode woto hay goto sikki mogiyanke anda haydara non enen tan gandi noon saabu enen koko wone aduna ko kalten ko wone galleji he kalten ko wone famille ji ɗi ko ɗum kalten en gandi tan yallah dandu kono famille ɗi fof ne jiiɓi koye dow hooram puddotomi kala hande famille mo jiiɗa won probléme woni e mum ɗum noon wawi ɗum yaltinde ko mogiyanke wawi ɗum yaltinde takkata hay goto en takkani hay goto kono enen en kaalat kala noon mbaɗo noon ñagoɗen Allah yo change ɗum ɗon par ce que koko bonnata enen ko ɗum tan woni hen haala men Kadiata koye no mbiɗa ni tan enen en porteur de voix en e mogiyanke ko porteur de voix kala ko waɗi walla kala ko jebda e ko liggoto ko ma yi hen hoorema walla goɗɗo yi hen hoorema saabu saaha eɗen joɗo film joni neɗɗo nodduma less wiya onon kam bete ka jiiɗo ko ka nanɗo ko woni komin guurat galle taw harme jeeɗiɗi ko wone aduna o tan ko ɗum ɗon min tindata min daarata jiyon sabu mogiyanke joni prési ñanden ɗo debbajo goto emin kawri o wi onon ko mbatton ko wallahi yimɓe ɓe so gandino ɗum ma nangu on juuɗe sappo o wi mbeɗa jogui nenam sellano nde leeli lebbi sellani min haalata watta haydara ne deeji tan banggue goto kono min fawe canal amin o série théâtre pular goto o yeebi ɗum tan o ko jalni ko wonno jekki jekki tan o serkiti o wone jalɗi kamɓe fof ɓe dogi ɓe gaare makko ɓe mbimo nene alhamdulillahi ko woni o wi ayani ko ɗum ɗo jeebatmi neni aɗa andi oɗon joni kala ko musanno e mum won ko usti hen seeɗa ɗum waɗi noon mogiyanke vraiment yoɓaka hakke mum président sabu ko waɗat ko ne waɗi fayida no feewi eyyi no aɗa andi Kadiata jaleɗe ne moƴƴe neɗɗo de en mbiya jaleɗe moƴƴani mais jaleɗe wonko ittata e ma ittama won miijoji ma ittama won ko miijotonoɗa ko moƴƴani saɗa jala talta miijade ko moƴƴani donc koko mbiɗa ko tan ƴeew hande hay séri tan mo gonɗen e dow mo séri Nimsa Guilly aɗa andi won tan ɓe ganduɗa enen noddaɓe enen nodduma min won tan mi dañi hen joni dendiraɓe te gona hay dendiraɓam mbimi fof coren dendirako par ce que an ko mbatta ko vraiment min jalat tan hamin tampa tu vois andi noon ɗum ɗon foof koko weeli koko moƴƴi aussi jahen tan ko moƴƴere jahen ko welamma kono wona pour yo metti yimɓe ma walla goto men wona ko noon sifori ala ko tinnino tan gonɗen donc aduna o koko woni aduna koko ɗum kalten
e donc noon so yane neɗɗo o tan sikka ma taw ko kañum mbiya tan taw hay goto hen en mbiyani en jannama hen en mbiyama hen hunde foof wallahi woni wiye ɓonon ɓeedal ɓe gondi fof ni ko sofde on nani koɓe kalata ko ɗum ɗo hen taw noon ɓen ka memɗo ɗumen kala biiɗo noon ka memɗo ɗum on ala ko wawi sona ka cofɗo a ko mbatta ko waɗa ko barke merci e makko gonga président saabu ɗum ɗon ay joni no rôle Nimsa Guilly min calmini mawɗo amen de passage e yeroso on calminimo de passage kono no mbiɗani tan Nimsa Guilly ƴeew rôle o ne muusite heewɓe dewle heewɗe boni sababu ne ɗum sabu sikki taw wona gonga Allah yiyani annabi Allah seedaki takkeɗa tan ko ganduɗani a waɗani aɗa wurda hen haade neɗɗo andoyde ɗum walla joom galle ma andoyi ɗum taw hankkadi diwi juuɗe donc série o ala fof ko wonani hen min jiiɗi ko jeebon mbatton hen hakkille ƴeewon ko woni ko yeeso ɓurata président eti hannde aɗa anndi alay sago ɓayde enen ken mogiyankoɓe alay sago ɗo jaalen fof men gartugat tade e mogiyankagal en pawan tan ni série Nimsa Guilly pawɗen kala ɓiɗɗo baɗowo théâtre kala ɓiɗɗo baɗowo mogo kala yaltinoɓe ɗo série ji mbiɗen ko yimɓe yo balluɓe yen daro par ce que yimɓe nan daro no mbaɗa hen par ce que hannde waɗoɓe série ji ɓe wona haalis seeɗa mbaɗata hen ko million ngaji ɓe mbaɗata hen ɗum noon kay annene kay ko mbiyeɗa ko saɗani wadde wi tan mbaɗa abonné mbaɗa laywen ɗum sa waɗi ɗum a walli nalankoɓeɓe a walli kadi producteur o mbaɗowo ɗum o donc il faut enen fof ballodiren ko ɗum woni ko nawrata leñol ngol yeeso ɗum woni ko saabu leñol ɓe mbi so ala anduɓe ala findinoɓe ala mogiyankoɓe ala ɗum ɗon ala sernaɓe ala foof ngol leñol wonko manque mum te kala surtout noon mogiyanke noon surtout mogiyankoɓe walla artiste uji meɗen mbi gande wonɗoɓe nawi leñol ngol de yama won fuynoɓe ɗum kono wallahi wonɓe puynani ɗum par ce que min ko jiimi hen ɗum ko won sernaɓe hewɓe ta ko sernaɓe mbimi de kono beltoto hen no feewi par ce que min won ceerno goto o meeɗi nodde mi o wimi Ablaye hen sahaji tawi mboɗo waɗa émission mboɗo fawa hen ko wayno kolli en ko wayno guitaruji en mais o wi nde meeɗi fawa ɗon hoddu woturu mais kanko wi somo heeɗo hoddu ndu hayso kurus o jaggunoɓe hettomo softude so jaggui kurus omo wirda o addanta makko coftal manggal hoddu ndu hetto ndu ayi donc wadde enen koye leydi ndi jeeɗen koye hen jeeɗen koye walloɓe yimɓe haqqilantagal jalnoɓe yimɓe ha ko gonno e mette fof usto e mumen ɗum wadde enen hoto pamɗin mogiyankoɓe walla nalankoɓe wallahi no mbiɗani tan enen en pamdani te wonɓe famdinani min mo anda tan famdinto min walla taw ko mbatten ko taw ne tuusi ɗum ne ñiga ne haala kono kam enen kam en pamdani te ko mbatten ko ne waɗi fayida ne tiiɗi no feewi te gandirta ɗum tan ko noddoɓe maɓe sa waɗi hunde noddali bang yo bang te mbimam sernaɓe tigui ɓuuri ɗum wawde suivre de ne eyi jam billahi ɓen ɓurata wawde suivre ne ɓeydoma wadde encouragé donc mogiyanke ne foti wallede no feewi surtout ma oɗo saaha noon waɗoɓe série ɓe wallahi ɗum ɗon fof ko yidde bamtude demgal amen yidde bamtude culture amen pour tan pular wasa jasde donc eɗen foti nagganeɗo no feewi min calaki jokke golle ɗum ko duwaw kono kadi wallidde hen e kadi ne moƴƴi no feewi saabu fereji ne keewi alay sago min kaala ɗum noon saabu ko mogiyankoɓe jooɗi ɗo te ko dingiral mogiyankoɓe gonɗen président Ablaye Samba Sy alay sago min profite hen occasion min kaala hen ko noon ni ko noon ni aɗa andi sa yi hande won yimɓe men ɓe ganduɗa vraiment ko mogiyankoɓe ma Allah ko yiɗɓe nawtude yaltinde mogo halpulare ni ha yalta yeeso donc hono foti hande sa télévision aji gonɗi ɗo hen ɗi hono foti jaltinta e série ji gasata est ce que aɗa yi hen série halpulare en ko ɗum ronka mais ɗum ɗon ala sago gohirɗen ɗum ɗon ɓen série ɗimi jaltinde ɗi won pileji wonko tasata jomumen nde pawɗo yaltinde de ɓe joɓat ɓe haalis tanejo tal ɓe puɗɗa fawde série ji mabɓe ko tawi enen waɗoɓe en série ji ɓe ko tawi yimɓe télévision aji ɗe ƴettataɓe par ce que woy sa yo ko pulaar ɓe kalata woy sa yo tan ko pulaar ɓe kalata sinno banɗa ko ɗum ɗo banɗa ɗum koye jolfe mamin jaltin kono ani ɗum kadi ɗum poti haaɓe enen poɗɗen haɓade yo iw kaɓirɗen ɗum noon ko wona ƴettude cabbi wona ƴettude haareji ɗen kaɓega ala kaɓirɗen ɗum ko no ɓe mbaɗirta ni ɓe jaltina série ji mabɓe télé ji ɗi yimɓemen ɓe yo mbat noon
yo mban noon ngaray waɗoɓe série ji ɓe wooda koɓe totti ɗumen ƴetta ɗumaji men e pawa téléji ɗi ɗum woni hara nde kono so wonti ɓe ɗaccat tan enen eɗen keeɗi caggal tan toujours hay jaaɗo ha naadi hen ha ɓooyi seeɗa fof yimɓe jaltin ɗumen wiya an ɗe bolle puuɗe aɗa bonne hen kalis ma mais leñol kala ko ɓamtata leñol koye diine jeeya kala ko ɓamtata leñol maɗa ɗemgal maɗa wallahi koye diine jeeya donc enen fof noon tinɗe ɗum ɗon min nde mboyande seernaɓe heewɓe nanɗo henna bonnitani ɗum bonnitani moƴƴiyankoɓe bonnitani haydara par ce que eɗen fof eɗen jogui mabɓe sehilaɓe sen gari ɓe mbiyatan carrément emin belti ko mbatton ko kono noon andi probléme men ko la plupart hewɓe hen kañumen sa ƴeewi ko welnunoɓe aduna mumen ko wonnoɓe aduna men hunde fof mbaɗi ɗum jeynon hankkadi ha garti noon hankkadi tuubima taw naata e wondente noon hankkadi mbiye ɗum ɗon wattaki ɗum moƴƴani te onoktako hen ndewɗon ha goppuɗon par ce que minen min ɓooyi hunde min ɓooyi hen min ɓe ganduɗa min gandi hannde nana murno kalaji ne mbaɗa foof ala min gondanno e dinguira de mais saabu noon wonde an Allah nawtima to tan ala probléme enen hattaki en julɓe en juulat en birdat en cakkoto en korat en mbaɗan foof kono ɓaɗon anda wonta Allah nawma hoto bonnir kam ko min mbaɗata ko kam ɗum wanno il faut mballodiren hen tan kadiata wallahi no mbiɗani tan ko haala men nane ko arti affaire ko Amadou Ba ardina ko kamɓe joni eɓe foti haɓede ko heewi ɓiɓɓe fulɓe ko foti haɓede ko ne heewi oɗon noon goni ɓiɓɓe fulɓe kono citoyen ji onon goni e wuuro gardiɗo leydi ndi ko wiyo mbimi téléji ɗi ko leƴƴi goddi ɗi tan yaltat hen te pourtant koɓe mbaɗata ko ɓe ɓurani ɗum wawde ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe ɓurani ɗumen wawde te mi haalanma noon président ko anda feccere sukaɓe woni debbo hen gorko hen foof haalpulaar en ɓuuri hen hewde sabu toon ɓe ɓurata yiitade koye mabɓe e kadi joni sériji ɗi pawateɗi haade ma fawde télé neɗɗo sa ari DS joni mbiya fawanam dow séram a yobat kalis sago neni te pourquoi pas enen joni ɓe leñol ngol wawa wallude sukaɓe waɗoɓe mogoɓe ɓe mballa ɓe pawa série ji mabɓe e télé ɗum kam koko haala ha ronka koko haala tan ha ɗejƴa ko mballa toon ko leƴƴi goɗɗi mballe leñol mon wallahi wimi koko haala tan ha dejja eyyi ɗum ɗon noon ayi kadiata adan sa ƴeewi enen ko mbaɗanɗen ko eɗen mbaɗanno théâtre uji ɓooyi woni bandaji mawɗi ɗi kono nden kadi jiiɗa fere one fere o joni wona gotum nden fere o ko caméra goto wonatno découpage tampinma pilma kalita ɓe garta kadi ya haaltu kadi ko kalnoɗa ko ɗum ko tampere hande onon Allah walli kala mbaɗo ko caméra tettitimata e ma ɗo woni fof no ƴetta eyyi ɗum ɗon kadi Allah sago ɓe ganda kadi ɗum ko keewi joni ko kalis namdi jiida e ko nden ko ɗum ɗo ko kalis namdi producteur baɗɗo série so haalnima tan ko féri ko mi wiyani ko yoɓata nalankoɓe ɓe de joué ɓe mais ko ɗo galleji ɗi waɗɗi mi bandiraɓe ƴeewe hande nimsi guilli ɗo joya ɗo ɗum holmo foti andude hayis holno foti par ñalawma donc ɗum noon ɓe ganda kadi kamɓene ko noon kamɓene kadi hol ballal mabɓe hen koɓe jaaha ɓe mbaɗa abonné ɓe cara ɗum ha saro ɗum kadi ma addan juiɓe dañde gartam mumen baɗɗo produire o kadi ma addan ɗum dañde gartam muɗum e mbo sikki noon mataw en mbaɗama signal mbo sikki après eyyi noon tan tigui prési yo eɗen mbasiro tan bandiraɓe haalpulaar ɓe yooɓe tinno ɓe nanggodira ɓe jiɗodira sabu yimɓe so gondi alay sago tan ma won kettuɗo yeeso ɓe hetta caggal e en calmini noon fuutankoɓe foof hay goto min goppani kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni tan min calmini ɗum emin calmina Samba kañum woni to e régie o caméraman o Amina emin calmina mon emin daara jam on emin calmina kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni yo Allah hokku amen hawrde aset paaɗo e yewtere wonde e prési eyyi Allah jarama Kadia Sall en mbaɗi no gandi noon ceeɗi men sehili men Ablaye Diallo ko ɗo jottono kono hannde nawmo jaggui nden oɗon gandi hannde kadi ko événement mawɗo par ce que Ablaye Daouda Diallo no waɗa conférence de presse muɗum hannde ɗum waɗi ko kanko ko toon yeehi e ɗum noon eɗen gandi tan ko eɗen mbiya tan yimɓe ko Allah jarama ɓe jarama kadi Samba calminamin mawɗo galle o no feewi gardiɗo galle o calminamin ɗum en tant que an ko régie gonɗa e kadi Amina onon fof on jettama golle moɗon no laaɓi ene peewi ɗum ɗon noon tinɗe ɓiɓɓe fulɓe gaare jaggue ɗum ɗo kadi ko ɓeydat tan kadi so wiyama kadi télévision mo ganduɗa ko DSTV tinnoɗe gaare jaggue hen kadi ko ɗum woni ko nawrata ɗum yeeso saabu so wiyama ɓiɓɓe fulɓe ko télé goto tan jogui ɗum wondi ko fotani wonde ni
ngare darne ɗum ɗo ha ɓe daña signal mabɓe kala ɓiɗɗo pullo joguiɗo ɗo hen no télé baɗo ni yo walle ha daña signal muɗum ɓeɗo yajji hono foti téléji leƴƴi goɗɗi gonɗi ɗo téléji ɓuuri temedere enen hande wiyeten dañƴen ko mata ko télé goto mo ganduɗa ene yiiye écran mawɗo walla goto ɓurta goto walla ɗiɗo heddi ko woni less ko noon ɓuuri sappo télévision ngaji balleɓe kamɓene ɓe daña signal uji mabɓe ɗum noon Allah jarama on jarama yallah hokken kadi tawede samedi garowo so Allah jaaɓi en calmini bandiraɓe fof en mbi wattaqullaha kulle Allah fi aman Allah hasbunallahu nimal wakil yo jaam walanen